an kam an ko woni kadi ko mbatta ga woni problème ma so wona yero tati kam dépasse o yem defamma maaroye liɗɗi joni noon ɗuggum ɗuggu fof o wi to liɗɗi woni te maaroye liɗɗi watta liɗɗi amati ka kangal an sa nani maaro kay maaroye liɗɗi ko maaro pilis liɗɗi oto ɓeyde tension maaroye liɗɗi watta liɗɗi inde nde tan woni ɗon joni maaroye liɗɗi watta joni maaroye liɗɗi holno wayata joni haal maaroye liɗɗi holno jiɗinoɗa defrude an min aɗani amin jogui nebam eyyi mi soodi nduggu ngu fof mi nduggi mi soodi ɗum ɗo hennene maaro joni noon somi waɗi hen ndiyam ɗam mi yubbi hen nebam ɗam mi lowji lijumo ha laaɓi mi waɗa hen so fasi mi takko somi takkiti mi una nokkos mi waɗa hen mi waɗa baral seeɗa après mi soora an kam ko jiɗɗa defde koko woni mi afto lijumo mi soora maaroye liɗɗi ɗum ne ko belɗo karmuɗo wonata an wadde mbahal suhñaɓe jiɗɗa defde kan maaroye liɗɗi kay wadde ñamɗo ɗum fof mayat suhñaɓe maaroye liɗɗi an wadde an waɗi ko yarono lappuma ha ɗakkitiɓe ɗin noon mbawi yaadude min kay guilden mi andin onon kam ɗiɗo hay goto dañta jaam e galle he konko woni ɗakkitiɗo o hay an a ɗakkaki min kam ɓoccone seeɗa tan kono konko ɗakkitiɗo onon kam sellaji e ar jen ala ar gay wona gon woppam nder armi nawma o waratam e wadde ya kalde makko tan hakka wara wadde fokkid yami nder hamin degla ɗum ɗo ha par onon probléme aji mon régle taka de kalde makko noon saabu Allah yo woppu naato e nder an gueɗortomi joni mi fiima mi reftina hen yaro onon joni il faut mi watta piggal onon on merdini yimɓe way an ko mbaɗɗa ko no mbawirɗa ɗum ha ko mbalmi anda ko mbaɗɗa ko joni ɗum ɗo noon koye dewma fayi mbiya joni diwdi ɗum ɗo noon anda ko fayi koye dewma fayi no mbawirɗa ɗum mbimami an ko woni anda ko woni an wi buuɓel yo def maaro wasa maaro e liddi dañta liddi wona an wi noon buuɓel an wi noon buuɓel wona min wi noon jaw mi jalani an mi jatto bamma joni joni mi jatto yumma joni joni mi jalani mbimami mi jalani de anan no mbirumami ni maaro hollu pourquoi a wiyamo maaro liddi dañta liddi maaro liddi dañta liddi sowla mi anda holum no mbaɗa tomi jeeri ni mi anda ka mikke mi anda ka neɗɗo an esa desinaka ni an ka sa jeewi ha nder an ka dese ana wona neɗɗo weruji maɗi walla jaw mi fiyete dow ha leluɗa e leydi sa haaltimo somo yaha jeere haaju moon ala hen wallahi mi fiyete cab kanko tawi kam ɗo o namdi kam kalanmimo kanko waɗi wadde ko wela kono wona min wi noon an wimo noon mbiya an wona wimo an wi noon sa witi kam min tawi mi waɗma ko boni joni joni wallahi sa witi kam min tawi mi kasa guiyal mamma walla min tawi yaltuɗo embe silo yaltuɗo mi tawatama nder wona wi ala siyo domicile yaltuɗo aɗa mbaɗa comme no tammata lokota ni aɗa bonni nene amma ko mbaɗa ɗon ko fof mboɗo andi ɗum yaltu mi yeeyi fam mi yeeyi problème ani arga jon o jooɗo o ɓiyen kam fay jooɗo haw memma haw memma o haala mum yonti haale way an hokko woni caɗele ma an ko an haaldete
nangu hore mami mi jogorani nangude hooram nangu hore mami mi nangani hooram hande mi nangani hooram janggo voilà c'est ça le problème ana letti yimɓe way ayan an ko fan min parnuma an haale o fan min parnuma par ce que tolnima ɗon anata poɗon nanga ɓi janan tan aɗa feeɗuma ɗo fiira mbimami joni joni faama nana ci keeci mum fo nana larti bagal ngal e ɓoggol ngol jagge o tappi ɗum ɗum e keeci joni aɗa fiyo paara e woɗɓe kadi aɗa fiya ay fan famɗi o ko raffinerie nawatano mo raffinerie mbawɗo o nawatamo o habɓe toon ha otti ɗo lepti yimɓe an gonɗa ko gonduɗa an wiye yo defu ko an heeɓi hirande ma kadi hankkadi probléme ko probléme ma ko defatma fa muña joni noon holko heddi jamma ñalawma suba kay kikiɗi yara ɗum ɗino yimɓe tampino yimɓe wallahi min tiggata min kaɓɓuma ha tiiɗo nayoɗa fa hoto tampin hoore ma ni ala e yara ɗon ndi kalanduma wona yejjiri fuuro no mbannumami ni tonggumami kaɓɓumami ha tinde rabi ma waremande ngol noon mi ala on hatta gaddanmi ko ɓooli tongguma piima ha cekke ndonma hade maɓe nawdem fan moɓe piya ha gosɓe ndonma ha gonɗa an tampino yimɓe annango ɓeɓe janam hana piya ɗumen aɗa ɗum ni ha mbimi jooɗo sa yiɗi yebde télé yeeb so tottima def so tottanima jooɗo ana waɗi yimɓe holani yara a lepti yimɓe wawi a ɗumɗini yimɓe aduna fo a ɗumɗini ɗumen yimɓe goni koye koot sa wiyama ni tan mbiyam guura hoore ɗum ko woni matta koko bandiyagal ɓola ɓuuri ɗon ni hol ɗum ayoɗo wallahi min pay koɗo bonni noon mi haalanma o min pay koɗo bonni ha tiiɗa haw wiya ɓiiƴ na ɗum mbaw wallahi wala ala toon hono hitande taw o yiyani hay goto o oppa yimɓe ndeje a yiyata ɓuura a yiyata nangue hay dara yiyata nder tan gonta a tampini yimɓe o woni o warat kam mbimi hawa memma jooɗo hawa memma jooɗo ha jungo makko memma o ko wonde koko tokka ɗum noon ya jooɗo tan e galle aɗa turbina yimɓe piyaɓe pararo hande ɗum janggo komi defo ɓawa janggo komi ɗum ɗo eyi umar ñehen tan yoɓe yattel ummo ɗo ummo rewɗo wonni suuɗo mbimi an e makko ɗo omon ɗo yeɓatele boɗem wallahi sa même tim jeer kala mo piirɗa ɗum waɗa mi andinma kam min kam hankkadi mi pari pour warandirde ma an ko gonduɗa ya hola ana tampini yimɓe ɓe an woni holo ayama ni tan guura hoore oña koyɗe oña ɓandu aɗa wayi tan no ngorodi tampini min ina jamfoma gele demba yo gele demba yo gele no toñe tan yoro demba yo yoro demba yo yoro no wonko gulal man yanani wala bu guli wonko gulal man jarat ma ala hankade hankade mo biya dara wallahi jaratu fe paade anka wayi way anka say nakal ya angal kon yagal bol ne heɓe yimmata terrasse ɗum jimɗi ma mayi hay goto anda ko jimata ko fof jimɗi malli aɗa malla yimɓe ɗo anka say duto jamfoma décision mi jettumi o so ɓooyi jandina hamde holɗum ɗum ɗo on dilla tan ni dille par ce que wini heewi joode décision mi jettumi o bon mi yinno yaade ni galle arwa wiyemi yaa galle Moussa ou bien Maymuna mais bon
ay Fatima kan wi kam yomi ergalle makko umi Canada nuatso ko nuatso no woddi quoi sa ala kayitaji sa naati a tampat quoi ɗum tagi te ana ala carte d'identité min mi ala carte d'identité ɗum haawi kam bon les deuxième chose woni holɗum o dépasse o hande bottaram e kumtaram yaye kawo wimo yo totti dépasse kawo kawo en dendite mabɓe ana pourquoi jamais en dendata e mabɓe bottade ya wimo minen komin hobbe mabɓe somin goni hobbe mabɓe min fotani tottirde dépasse kanko foti tottirde dépasse wimo yoro wi ya tottam dépasse mi defanamo te haydara resnanimo holko desnan mon kalisam gasi mi natti jogade kalis ete ko wimi ko mi continue ɗum min jogoro horam de yaro ɗum ɗon hirsinaki holko an a wopata somi haali ara fawa konngol kongolam holko hersini hen an aɗa andi ko hersini mbaɗa bernde ma watti jefde joni bernde ma watti jefde joni namdi tan kaw arani kaw no jiibi kaw mo ɗuminini e wona minen komin hoɓɓe makko min jetti bottare amen mamin jetti hirande amen bon min jetti hirande amen bon min jeehi hakkalis amen gasi kanko foti tottirde amen dépasse min continue hirande amen noon foti yarude c'est les logique noon foti yarude so totanimo dépasse min mi haalde e makko yawimo min wi yo totti dépasse somi haalnimo so salima o suusa gara jehen ƴeewen taw kalle Ali Bawkar arti Agnam Goli Ali Bawkar ko nayde o rokkirta o rokkirta ko jaaɗo Agnam Goli tan so arti hay so arti o rokkirta hay dara o rokkirta o kayen dépense jungo ngo ɗo taƴi hay sa ñalli ɗon mi meeɗi yaare toon galle makko ñallumi toon ha hiiri hay mbuɗo fawani e junggam omo rokkira de taw artigi ma arane ma an sa rokkama temedere tan mbiya jomum no rokkira cikkiɗa temedere woni dokkal temedere wona dokkal de min million jiɗmi te kalde jaami toon ko temed ɗiɗi rokkat kam ou bien wiye debbo ma ko yo rokkam temed ɗiɗi elle min komi miskino elle komi garɗo yalade oto haalnama haala Ali Bawkar yo fa to million no heewi de yaro hoɗum million e no heewi de ana anda kalis an sa dañi noga tan cikata ko jamanu o weeli saabu ka ɗakkitiɗo hakkille ma ana ɗo ka kanga ɗum tagi kaw no fottata kam dépense yo totte 3000 temed jeegom wima soren hen maaro e ɗum ɗo aɗa sonnami hen kadi follere mo jalmi somi taƴi a wimi noon temed jeegom temed nayyi woni jen kan Ali Bawkar rokken temed jeegom walla rokkemi Ali Bawkar gila min waɗani mamma aɗa wiyami Ali Bawkar oro mo ganduɗa jungo makko koko taƴa dande makko ya kala ko wima ala kalnam